ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo ngol rewayi worgo mayela gambi ba fata dingirayi fallimma ko on waktu yoni hato ñoro masina kame jombuko ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal hoore jolidi ndi hono Bassirou Diomaye Faye taweteɗo toon to Arabie Saoudita taw koye bismago Mohammed Ben Salma wo dañi joɗodade yogay jomen ngaluji gam ɗaɓɓirde ɓen nde mbaɗata ngaluji men e ndera genidi leydi Sénégal to leydi Mauritanie jillu jagorɗo kono mo leydi Espagne jillu baliɗiɗe nder leydi Mauritanie dañi joɗodade hanki o e hooreji leydi Mauritanie kame jagorɗo kono mo leydi Mali nando makko ɓe mbawi yewtidde wo holliti leydi Espagne o sahani fiɓi ɗoftidde leydi Mauritanie to banggue nden kay kisala keeri leydi muɗuma to leydi Mali sandikaji gollotoɓe nden kay kisal kasoji leydi ndi natani hofgo juuɗe hande o gam wullitanade commanda Daouda Kanté mo ganduɗa ko majjuɗo taw ko tambiɗo nden kay kisal kaso mo Bamako haɗo hen andaka taw to nawa to leydi Guinée Conakry général Mamadi Doumbouya yowi kene tolno capanɗe 5 parti politique woni wo firti ɗum kene tolno capanɗe 5 landa woni ko yowi oɗo saaha kene tolno 110 landa dawrugol woni ko tawete e nder leydi ndi kabruji men mana en ha to Tchad Cameroun Niger ma en jaha to RDC Congo Burkina Faso ma en jaha to Tunisie Maroc jolam jaberi jadaten koye musidɗo men Alhassana Oumar Mbotia musidɓe tedduɓe woto godde joni jañoɗen kawis Allah ekkiɗo hen nalliki kawniki woni gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to koredi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma hewɓe kutortoɓe gorelte kolliti oɗo saaha kay kamɓe kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorelte ko haako moƴƴo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ala rewam ala effet ala haydara an joguiɗo ɓandu musoru ƴiye musoje koyɗe musoje koppi musoji puƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma sa jokkodire gorelte joni mbiya alhamdulillah kono kadi kawis keso jiyaɗo e gorelte rafi taw kadi ganduɗa ko rafi mo ganduɗa neɗɗo jooɗo ha ɓooya taare jalta e mum walla ni toɓɓe e gueɗe goɗɗe kala gorelte hollitama kay hande o hewɓe mbi'i alhamdulillah joguiɗo sukara AVC cardiaque ha e ñabbuji goɗɗi kala gorelte ko kawis mawɗo sa yiiɗi humpitade ɗen gueɗe kala jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala so tawi noon ko tonggode gorelte beele mbawa jokkodirde e mabɓe keeɓa lekkiki joni woto woɗɗo so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto cuuɗi men Kidira jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasiro mbatta ko 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé 76 596 76 09 so tawi gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gedda Sy 77 267 16 66 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte kawis mawɗo eɗen daña hen jama.
aadi bil aadi solade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Djiby Sy ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balal danawal kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mo safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol. ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi, fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi, fannu tataɓo o ko kawis waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene yaltina fodde temedere mboroso. ceerno Djiby Sy ene yawrene ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye men e fiɗaɓe kala e on fannu. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗo hirda. muuɗo hirda ƴetta ɗum joni joni jiituɗa hoorema hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum to mbawɗa wonde no mbawɗa wonirde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne jettoma hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma kalantamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biyeteɗo Samba Madani Talla. galle Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier legal biyetegal Jingue waɗɗani weedu wiyetendu ya Allah. ceerno Djiby Sy jiɗɗo hebdemo numéro makko téléphone to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Sénégal ko temedde nayyi woni 2000 francs CFA, so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ogoya. ceerno Djiby Sy base mum to kaydi no golla hano hannirta ni, so tawi a jokkodiri e makko ma hemmo hano hannirta ni. yimɓe waɗanede listihar noon e yimɓe jokkodiri e ceerno Djiby Sy numéro makko Sénégal ko numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott to legal netteke ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Alassane Sy. ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare nogase jeenaya yarkomaa hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayyi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaar Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jayde mon weltare TV ne tintina mon Yahya Ndiaye duusediɗo jayde weltare TV duusiɗiɗo feddeɓlo sukaɓe Afrique ene jogui hirde yuɓɓude wande fayida toon to la case mo Nouakchott. ɗum no waɗata ko ɗiɗi fanduɗo hen ndu woni aset paduɗo hen so tawi jomiraɗo haaji omo yeeri hen dendagal pulagu, dendagal Mauritanie, dendagal Sénégal, Mali, Mauritanie, Guinée kala ha tenti kadi diaspora o kala wawɓe wonde kala. ɗum noon ko jamma manditare makko gueɗe kewɗe ma mbaw lowede hen takkusana ceerno Hamdou Rabby Ndiathia waliyo Allah mo Madina jaajɓe oɗo saaha kay ɓattima jogori wonde ko ñande 14 lewru décembre woni tan bawte ndun lewru so jomiraɗo haaji taw koye gardugol ceerno Boubacara Gaye mo Ansar Dina jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe hedata hen caggal oɗon saaha so tawi yonti kumpital men ɗemngala pulaar to gendi leydi Sénégal hono Bassirou Diomaye Faye ko hoorejo leydi Sénégal ngol woni goma ko yaademo toon to leyɗele arabeɓe woni golfo gam yaademo toon to Arabie Saoudite kono kadi wayi ko nottade bismago wonande Mohammed Ben Salma taw koye jonde faggudu o dañi jodotade worɓe jomen ngaluji gam ɗaɓɓirde ɓen worɓe nde mbawata addude ngaluji men mbaɗa ɗumen e nder leydi Sénégal ko leydi beldi gollade
ngam ɓamtude yogay ngaluji cuuɗiɗi e nder ngendi leydi ndi kami yogay gueɗe kala siftinde moon ndew ari lefol laamu kanko e gouvernement makko ɓe dañino kay tajje ngal jokkodiral gonno ngal sifande hakkude gollorgal ngal Arabie Saoudite kami laamu leydi Sénégal ngam wahlude diƴƴe kaɗele Dakar watta ɗum belɗam guilno nden sifande daaƴa hay goto mabɓe heɓano yaade toon kanko maw leydi ndi noon ma dañ jewte kewɗe baɗade toon hakkude laamu leydi Arabie Saoudite kami laamu leydi Sénégal o wattidirto jillu makko ko toon to leydi Turki taw ko jillu jokkere ndama kami cehilagal e faggudu kala gartaten koye dawrugol gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall gila tan yalti lefol laamu ngol woni goo waddemo haalande makko nden haalande noon yalti koye RFI ɗum ko caggal nde kolce bamɗi keewi mbi wonande alhamisa paaɗo o kanko mo leydi maw artu e nder Sénégal ngam ngolɗo hen dawrugol walla ngal ɗo orgal wo holliti ɗum wodani so tawi mo arta kay wonani hen tan wayata yimɓe kala tinat kono wo yeddi ha mimi leydi ko tumimo Sonko e konguɗi mum ko fate 1000 milliards ha tenti kadi borjinde jeeyi laamu ngu arti e laɓɓitinde kanko gonnoɗo hooreji leydi Sénégal taw kadi koye micro wonande RFI mo yewtidi kecce mehe min no gummotomi e nder Sénégal aduna foof ne andi somi wi aduna noon ko ɓe Sénégal liggotto institution ngaji Fonds monétaire international banque mondial kala nannoɓe jawdi mumen e nder leydi ndi kala charte nder leydi ndi ko wayno Cour des comptes saytotoɓe hay goto meeɗa wiide kaja oɗo waɗi e no leydi ndi nangirani ko haala politique tan tawi ɗum wuudi pawe juunde e ɗo ɗum mbiya toon ɗum ɗo kaja o waɗama kamɓe noon haade leydi ndi ƴeftiɓe yoɓe mbat feere ɓe tinnoɓe liggo ko ɗum woni konngol ngol par ce que jogade laamu e wonde jogade haala wona gotum sa haali ha resdama hankkadi gollu yimɓe ganda ko mbawɗa kono a wawa heddade haala ɗon ñalma fof ko haala kesa ɗum noon sénégalais en ma jii joni so tawi eɓe mbawi walla ɓe mbawa déjà kam ko holla ko holliri kam nguɗon ndefu ne nefni seeɗa holliri ngoɗo hen ndefu yoɗani wonon wi hooreji leydi Sénégal gonnoɗo hooreji Sénégal hono Macky Sall ngol woni go makko ƴettude konngol gila tan wo yalte lefol laamu mo leydi Sénégal taw kadi koye ballal RFI kono kadi e wallifogol musidɗo men ceerno Yahya Ly mo Kaolack keddoɗen koye dawrugol Ahmadou Ba kañumne oɗo saaha ko gembiɗo e orgal muɗum dañi konguɗi heewi ɗi haali wo holliti wonande oɗo saaha darde makko ko yidde wallude ɓesguji leydi ndi kono wo arti kadi e hollirde wonande kay gila tan ɗin sumgoji jawti ala kala ko ɓenni hakkude makko e gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall onne kadi gonnoɗo hooreji leydi ndi wo arti wo holliri gila tan ɗin sumgoji jawti kanko e Amadou Ba ko gotol ɓe jokkodiri wonno ko ñande julde hayɗum kadi ko Amadou Ba windi mo ɓattake wo jabti gilde noon ala ko kewi hakkude mabɓe ɗum ko caggal nde hewɓe kolliti wonande hooreji leydi ndi jaɓani gembude Amadou Ba no foti gemborade wonande ɓaftodiral jawtugal ngal a waɗi hen haalullaji kewɗi no fewi kono kanko gonnoɗo hooreji leydi Sénégal wo arti hen e yaññade ko fate ɗiɗon fannuji wo holliti o wawa suɓade Amadou Ba hoore jagoɗo rutto kadi o waɗa ɗum wonande kadi candidat parti mabɓe wiye kadi wonande o wallani ɗum noon moni kala e gembe mum mo jomiraɗo rokki kala ko kañum kono kadi wo yeddi ha mimi leydi e wiyede wo sodani otoji e wallidde Ousmane Sonko e yaddimo wo holliti ɗen gueɗe kala ala ko woodi hen haydara Ousmane Sonko gonɗo e orgal muɗum ɗum ko toon to Mbour hanki o suuti toon konngudi makko gulɗi jaw o ɓakkiɗi koye Amadou Ba wo holliti ko préji jonde no fewi on ma noto ɗum kono kadi wo holliti darde on ala kala ko fewi hen ɗum ko caggal nde o ñiŋi on ñiŋoje mawɗe no fewi ɗum ko toon to Mbour Bougane Gueye Dany mo ganduɗa kañum ko biyade teeb guila ñande 19 octobre toon to Bakel taweteɗo hande o to kaso Tambacounda wuro Tambacounda hande o fuɗɗima hewde hoɓɓe otilaji kewɗi puɗɗima hewde ɗum noon capanɗe jeeɗiɗo neɗɗo mo dawrowo ene tijja toon ɗo e kikiɗo kala jeeyi sababu noon ko ñalawma janggo ñawore makko ne jogori feñje toon to tribunal mo Tambacounda kanko e avocat makko woni maître Alhaji Diouf kono kadi hewɓe dawriyankoɓe kollitima tawtore ngam wallide Bougane Gueye Dany beele wawa accitede kañumne jokkay orgal dawrugol mum ko fati sumgoji sarɗiyankoji gondi ka e metanede e nder guenidi leydi Sénégal
keddotoɗen koye leydi ndi sénégal caggal teskede puɗɗogol fitinaji e orgal campagne taw kadi ganduɗa ko ɗum noon caggal nde heela wonande jooɗorde taxaw sénégal khalifa babacar sall ene wonde barthélamine dias porti plainte contre x ko wona ɗum kono ɓe kolliti maɓe jogo fandare maɓe juuɗe jagorɗo nden kay kisal leydi ndi erima nde dawriyankoɓe gonata e jaam so wona ɗum kamɓene maɓe ƴettu peeje maɓɓe mawɗe no fewi abbas fall noon ñaguima yafuya ɗum ko caggal nde suuti konnguɗi gulɗi jeew yo yimɓe jogo armé ji mumen ko wona ɗum kono hande o waɗama convoqué faade e police gartaten koye fannu goɗɗo jahaten koye jagoɗo ndiyam cheikh tidiane dieya bannoɗo jillu mum e nder lappal palol danima o erima ɓen mahoɓe e hoɗoɓe nde ɓe ndentoto nokkuji tuɗoji diƴƴe nde tawno so tawi ndiyam ari faytata ɗo rewanno kono kadi wo holliti laamu ngu ma ƴettu peeje mawɗe no fewi ngam wallidde ɗeɗo hen ɗemɗe diƴƴe ha mbawa wasde bonnude wasa halkude wasa bonnude ndema ma wonoy milliard uji kewɗi noon e nder région nde Matam kono wo holliti ɗum ma laamu ngu waw darade hen darde tinde no fewi an maris tawete koye Dakar ke en tolno 49 millions koppreje franc CFA taw ko faux billet kañum woni ko tetta hanki o tetti ɗum ko police mo dik ɗum ko hanki o ɗiɗo sagata wiyama hen teeɓa hen goto ko SD woni inde mum goɗɗo ko LW kamɓe ɗiɗo kala ɓe tawi juuɗe jaheten ko ha toon to Sinthiou Fadiara e diwan ɓulon kaaƴe oɗo saaha ferlone jiya e nokkuji ɓurɗi wawde remde gawri taw ko ndemiri follere ñebbe guerte e ɗen fannuji kala hande o ɗen coyle kala hande o mbiyenɗe kolaɗe kala ɗe ɓendi ɓe goni koye soñje gawri fuɗɗima nadde kooɓi follere kono ne kadi ñebbe guerte kala mum hande o ne tijja heɓede hikka noon teskama colli kewani ndiyam ɗam heewi gagaro wane kamɓe remoɓe wonɓe toon ɓe noon aɓe gulliti laamu ngu wonande 11 forêt ne tampiniɓe kono kadi ndema ka ene muusi ha tenti noon so tawi yeehi ha saaha o ɓattitima ko fate remirde jaale masiŋaji ma en ketto hen goto Saydou Diallo taw ko toon to Sinthiou Fadiara goto e remoɓe e nder diwan o. min mbiyetemi ko Saydou Ali Diallo ɗo to ɓulonkaji to wiyete Sinthiou Fadiara machallah hikka kam minen komi remoɓe hikka kam machallah min keeɓi ndungu saabu ndungu o hikka o moƴƴi kadi colli ɗi tampinani min no fewi kadi hamin ndema banggue silaji gawri foof hamin ndema makkari hamin ndema suuna hamin ndema semme minen mbiyata ɗum ñinuko hamin ndema kadi ganduɗa hoorema kanje en polle en ñebbe en guerte en kadi min nanggata ɗum hamin jeeya ala min koye guura min mbaɗata saabu ko hen min lori kadi ko hen kadi min guuri kadi kalto min mbawi wonde e nder diwan Mauritanie e nder diwan Sénégal min gartat so ndungu tooɓi min gartat ha e nder ɓulonkaji min kucci e ndemiri amen kadi min jogui ko dabaji amen hikka kadi won noon ceeɗu o juuti ga laddeji ɗi ko cummoji ɓooli a yiyat miskine Allah yeeya gawri mum gandanɗa hoorema yeeya gawri mum nde fuɗɗo nanngude ndemowo daaba mum yoɓa ɗum e nami rema kadi min ngala guiris uji min ngala ganduɗa hoorema barbaruji min ngala ganduɗa hoorema miruji saabu min mbaɗe guesa men koye miskineɓe Allah min guuri koye ladde he kadi min goni koye ladde he kadi min guuri somin ganduɗa hoorema miskineɓe Allah no fewi kadi min goyti laamu o minen e nder diwan ɓulonkaji hamin goyti laamu o nde wallata min e ɗeɗon e gollorɗe pour machine-aji collecteur uji eyyi gandanɗa hoorema ha e grillage uji ha e barbaruji saabu miskine so wiyama yo addoy ganduɗa hoorema yo yoɓ kayit foore hen ko ñamata ko hen yarata ma dañ ɗum tampere no fewi eyyi saabu foore o arata ɗo ceeɗu o arata ɗo dabbude o arata ɗo ko ndungu tande min dañata miskine tande min dañata ndema min daña gawri ɗo min ƴewata komin guurani ɓesgu amen min ƴeewa komin guurani dabaji amen e ko nden o arata ɗo so ari ɗo kadi miskine so wiyama yo addu ujunaji 6 ujunaji 7 taƴa kayit sa addani ɗum
kadi rutti kadi wonen yeeyoɓe gawru mumen joɓa kadi ko nguranda sa ƴetti kadi a yoɓi ɗum e foore so wonande so ladde sumi arata ɗo en tampere amen ko tampere amen no feewi hamin ñaagui noon laamu o nde yiyata min ɗon ndeɗon tampere hamin gulliti kadi laamu o nde wallata min e ɗeɗon tampere ɗum noon on jarama e diwan ɓulonkaji foof ene wulliti ɗumen nam ha arti e nder ɓulonkaji on jarama o Saydou Diallo. remoɓe ndema gawri so tawi ndungu ari caɗele grillage ene satti no fewi ko heddi ko kooce leɗɗe ma coppe ɗum noon hannde ɗen gandi no heewi caɗele mawɗe no fewi so tawi remoɓe jeeri ballama tan ene gasa kadi ma guura wawne waade kono kadi ma ñamde dabeje waw dañede tigui rigui ɗum ɗo henna uddi kumpital men ɗemgal pulaar e nder gendidi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jillu jagorɗo ko fate banggue défense mo leydi Espagne Margherita waɗi jillu mum hanki o jillu balɗe ɗiɗi kono kadi o dañi joɗodade nanɗo makko taw ko jagorɗo mo leydi Mauritanie jagorɗo kono mo leydi Mauritanie o dañi joɗodade e hoorejo leydi Mauritanie kamɓe ɗon ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴe no fewi addimo toon ko lawɗinde sifande kono kadi ko ɓeydude jokkodiral hakkude armée leydi Mali ko hakkude armée leydi Mauritanie jafoɗon kami armée leydi Espagne noon holliti ma wallodira e leydi Mauritanie ha ɓeyda nden kay kisal keeri muɗum ha tenti noon haɓade ɓen soroɓe nder leydi ndi ha tenti kadi ɓen ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawola ko ñalawma janggo jillu makko gasata e nder genni ndi leydi Mauritanie kala gouverneur mo gorgol woni Ahmed Wuld Abba o holliti wonande ilam jeeyi sababu kay hewɓe ujunnaje jalti e koɗorɗe mumen dogi payi dow gabbitima toon ɗum ko caggal nde galleji mabɓe e remru mabɓe kala nanni diƴƴe kewɗe no fewi kono ɗo saaha wo holliti taw koye batu mabɓe hanki diƴƴe ɗe puɗɗima ustade no fewi mo ɗamini tan ɗo e mayirɗe yontere nde ma hewɓe garta galleji men kono kadi ma peeje kewɗe cakke hen beele yimɓeɓe gona e jaam e kisal e fayidagal kala basekno walla mbiyen baskno wuuro wiyetego assise ene tawi nder état mo hawdel sharqi to ne kadi hanki ko cum mawɗo waɗi toon on cum noon jeeyi sababu ha notti e muɗum wonande 5e région militaire ko ɓen mbawi ñippude oɗon cuuma ɗum ko caggal waktuji kewɗi aɓe kaɓay ngen jeyde firlingue ngoɗo hen wuuro wiyetego assise ha ganduɗa sukaɓe hewɓe mbawi faabede toon kono matériel uji kewɗi mbawi bonde toon to nowa debor joguiɓe nden kay kisala wonande maaje kadɗe ɓe kolliti hankoɓe nanggui laana ɗannotoɓe e ɗan les suuɗayru kamɓe noon koɓe capanɗe jeeɗiɗo kamɓe koɓe capanɗe jeetato e jeetato wonnoɓe kan laana ene cuuɗon e ɗanno ɗiɗo ene mbasi pittali mumen ɗiɗon e gañi hen ɓen gañi ɓe ne tawe to hôpital mo nowa dibo wonno e kan laana noon ko Sénégal naɓe Guinée naɓe kono ne kadi e Gambie naɓe kono ne kadi e Guinée Conakry naɓe e wonde Mali naɓe ko ɓeɗo henna tawete noon e kaɗo henna laana police mom noksoɗa holliti fawi juuɗe muɗum e sagataɓe tatto bandiji mawɗi no fewi ɗum ko commissariat mo Laksar ɓe kolliti noon ɗin bandiji kay ɗirlima ko kañumen tigui mbaɗata janguji wonande yogay commerçant ɓe gujjat maaro nebam pat kono ne kadi télévision ngaji gueɗe kewɗe ganduɗa qima mum ene heewi no fewi ha wona seeɗa kamɓe mbiyama teb kono piiɓi haalde kay ɓen ɓeɓe gollodirta haade men iwde e nder leydi Mauritanie jeeheten ko ha tan to nowa dibo lobbude yurmede jeehen ha to galle pinal fedde pulaar tawiten to nowa dibo yimre ndeɓe ketti taw kadi yimre nde wallifi ɗum ko liman dia taw kadi ko haɓade sida nde tawno ndentoɗen laaɓe e laysetaji e gueɗe parɗen kala ene adda sida ma en ketto seeɗa e nder ndeɗon yimre ko findinde yimɓe e rentinde ɗumen ko yewtere wonde fayida yimre yuɓɓunde nde liman dia ɗum noon ma en jaɓɓo yomoɗo henna
e ñalɗi paaɗi hannde o en korima heɓde no fotiri kala mo wawno laɓɓinande en ko fate tigi rigui nde ɗo yimre wonande kay jertino mawgo lombingo e nder muɗum walli fa noon ko toon to duɗal pulaar taw koye galle pinal walla mbiyen galle fedde pulaar toon to Nouadhibou koɓe mbiyata lobbude yurmede ɗum ɗo hen uddi kumpital men toon to leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Mali commanda Daouda Kanté mo ganduɗa ha hande o de yiitaka ɗum ko gila tan alarba jewtuɗo e no sanga 11h kanko noon o jeeya koye hoolaɓe kuuɓal to banggue nden kay kisal kaso mo Bamako fedde CDTM taw ko syndicat ji men hande kala joƴini lerwol men dartini golle no potirno kala taw koye kasoji genni ndi ɗum noon fandare mabɓe ko neɗɗo mabɓe dahaɗo difta o nde wawata accitede ko ɓuri yawde yaccade saabu ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe caftuɗe wadde e nder leydi ndi leydi Mali jeeheten ko ton to région mo Kidala Alhaji Gammo général kam woni gouverneur région de Kidala o holliti duttugol école aji hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi oɗo saaha kay on happu nayyi lewru faandu koko jagga ɗum noon yi fandare mabɓe kay ko yidde beele région de Kidala wasa yettude caggal ko fati e banggue wonande jangde e nder leydi ndi kala to Sikaso jaggama toon gorko baɗɗo hoore mum ko duwagne taw wona duwagne kanko on biyeteɗo YD nanguima ko commissariat Mohammed Jekkite ko ɓen payima ko juuɗe ɗum noon ko toon to nokku biyeteɗo Sanobogo kame jegowa koɗo tigui wa awanno e ɓen yeeyoɓe commerçant ji addoɓe marchandise uji o waɗi hoore makko duwagne o jogui ko faux carte kame gueɗe makko kala ken wona 150 millions woni ko ñaami guila tan o ɓaɓi wiide hoore makko ko faux duwagne oɗon sana o tottama police loskoji ene jokki e makko ngam fawedemo e dow lawol sariya leydi ndi ma hinnanaɓe oɗo saaha goni koye mbel welto mawɗon feewi ɓe kolliti wonande cayale maayo nana mbeɗo cayale maaro nana mbeɗo no feewi gam teskade ɓe ndungu hikka ngu ndiyam heewi kono kadi oɗo saaha alhamdulillah ɓe ɗamini heɓde maaro no feewi ɗum ko caggal hutorade ɓe ndema maaro nokku biyeteɗo Jeje Fera kame nokku biyeteɗo Ba Fulaɓe kala o saaha ko ɗaminiɓe heɓde maaro no feewi ɓe kolliti aménagement ji mawɗi baɗaɗi kono kadi aménagement ji keesi hikka noon moƴƴat kono kadi mo wuuri ene gasa ma ɓeydu sembe to banggue nden kay kisal ɓe eeri laamu ngu tan ko ballal ha gueɗe mabɓe ɓuura wawde yaarude yeeso jeeheten ko toon to Ansogo kene wona 40 kilométre hakkude nokku biyeteɗo Dawga ko rewɓe ɗiɗo mbaɗa toon viol bonɗo no feewi ɓe battidi koto hôpital mo Ansogo ɓen ɓe gondunoɓe kala ko joguino téléphone aji haalisaji kala tetti waɗi ɗum ko worɓe joguitiɓe faddiɓe ɓe e dow bolol mabɓe 11 dawriyanke dumbanoɓe guila tan 31 lewru mars e nder ndeɗo hittande ɗum ko caggal tumedeɓe yiddeɓe addude dillere e nder leydi ndi caggal nde suudu ñawore leydi ndi yamiri yoɓe ɗaccite kono ɗum ko hande noon toppitiɓe oɗon fannuma ƴewto beele maɓe ɗaccite hande walla ala ko wawi wonde kala ko woni yeeso ko ɗum tan paɗɗen ha ɗum wawa yande paaɗen ko toon to Guinée Conakry général Mamadi Doumbouya hanki o waɗi siifande mum nden siifande o yowi kene tolno 53 parti woni ko firti ha laaɓi kene foto wonde 54 parti woni ko yowa 53 woni ko dirguita ha laaɓi no tilatade 54 woni ko yowa ɗon ɗo leydi ndi kala ene jogui 111 parti dawrugol wo holliti ɗe gueɗe kala ene ɓurti no feewi kono maɓe cakku en peeje beele leydi ndi wona e potal to banggue politique nder leydi ndi to Guinée Conakry hakkude muɗum e Côte d'Ivoire ɗum ko caggal nde jagorɗo affaire étrangére mo leydi Guinée Conakry bismi walla mbiyen ni noddi wonande joɗaniɗo ambassadeur mo leydi Côte d'Ivoire toon to leydi Guinée Conakry ɗum ko caggal nde on arata hujjade rewɓe ɗiɗo guinenaɓe fiyaɓe piggal bongal taw fiɓe ko police mo Côte d'Ivoire ko jeeyi on saabu battidi e nder hôpital goto fandare leydi Guinée ko yo leelowal timmugal waɗe hen ko jeeyi sababu ɓe piya e dow nde ɗon ŋañalde to Guinée Conakry keddorɗen laamu leydi ndi gouvernement o hollitini heeɓi sifondirde sifande hakkude muɗum wonande ɓen ardiɓe jaydede leydi ndi
bele kadi ɓen jaydiyankoɓe goltoɓe ɗin jayɗeɗi mbawa hebde joɓɗeli mena tawni woni e dow potal e nunɗala ɗum uddi kumpital men to leydi Guinée paɗen koto Niger hanki altina nogase jeetati lewru octobre udditi duuɗe genni ndi taw ko natgol école aji hitande ujunaji ɗe nogase nayyi hitande ujunaji ɗiɗi e nogase joyi to ñame ekkutade ɗum ko caggala nde gudditgol ɗin école aji dirtina taw jeeyi sababu ko joolayru arnon toon taw ko toɓoli kewɗi gade ha galleji kewɗi nanni ndiyama ha jeeyi sababu noon hewɓe geggi koɗori men taw gonno koye nder ɗin école aji paɗen koto leydi Tchad to leydi Tchad région mo lac Tchad woni maayo Tchad ko fitina bonɗo waɗi toon ɗum ko catal Boko Haram ko ɓen liiƴi e ñiɓirde koninkoɓe leydi ndi ɗo ganduɗa ñiɓirde temedɗiɗi ko fawi koninke lulinoɓe e nder ñiɓirde mumen ko toon ɓe mbawi yande e mabɓe taw koye nokku mo mbiyata bara kalam ene tawi nokku ɓeɗe ɗo Gombo ko toon ɓe mbawi yande e mabɓe ɓe jooɓima toon capanɗe nayi fittande taw ko koninke ɗum waɗi ɗum ko Boko Haram Mouhammad Idrissa Déby Itno holliri balɗe tati sunare e nguɗo hen jangu musgu wangu toon to leydi Cameroun Bamenda koye diwan Angalfon oɗo hen debbo cukko taw ko maire mo Bamenda woni Jokko Farida madame Jokko Farida tawtoronoɗo wonande kay projection ko fate banggue film Paul Biya caggal nde gasi kay hooti galle mum yettaki ni ko ɗon wara anda ko noon baɗɗo ngal baɗal oɗo saaha laamu ngu udditi hen losko yañgo no fewi to RDC Congo caggal nde hooreji leydi ndi ƴetti pellital holliti wonande kay ma waylu tugnorgal leydi ndi yaadiɓe Kabila Joseph Kabila gonnoɗo hooreji ɗi ɓe kolliti hay loppet ɓe ngala e bahlugol ko fati tugnorgal gendi leydi ndi siftinde moon kanko Joseph Kabila nde wonno hooreji leydi ndi en 2015 o yiɗino wahlude ko cuuɗi Issa yankoji mbimo hay loppet ngala hen to Burkina Faso catal darnigal haqqe innama aade wonima right wati ɓe kolliti e cimtol mabɓe ngol ɓe jaltini hanki ɓe kolliti gouvernement mo leydi Burkina juuɗe mum ene moddi e nguuɗo hen jangu bongu wangu e jamburu en toon to Barcelogo ha ganduɗa wonno koye nogas e nayyi lewru août e nder ndeɗo hittande ha yooɓi temedere capantati fittandu ɓe kolliti ɓen kutori ko jamburu en gaga hen janguji jihadiste en ngam gembude ɓen ɓe mbawa haydara beele mbawa gollodade armée leydi ndi taw ɗum fotano wonde to Tunisie joguiɓe nden kay kisala maje kadde ɗe ɓe kolliti hankoɓe ngawi ken tolno 16 fittandu taw ko ɓen ɗannotoɓe ɗanlede ndewani lawola yoliɓe hen 15 majji jiitaka taw hen tata ko rewɓe ne waɗi hen 10 ko rewɓe ne waɗi hen bebbeji tokkosi no fewi paɗen koye joolam jabeeri hay min jaɓɓade musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj to leydi Liban subaka hande o ɓe toɗɗima lomtotoɗo Hassan Nasrallah chef de Hezbollah ɗum ko caggal on Hassan Nasrallah hande o warano ko nogas jeeɗiɗi lewru septembre taw kadi koye frappe Israila naɓe ɗum noon koye leeɗe Beyrouta on toɗɗaɗo subaka hande o wiyete ko Nayim Qasim woni inde makko toɗɗama hande o kanko lomti Hassan Nasrallah o woni gardiɗo Hezbollah jangongo Israila waɗi to Baytul Had ɗum ko subaka hande o e banggue hirnage Gaza waɗi hewɓe wasɓe toon pittali mumena Iran hoorejo leydi muɗum mashhudo fodi maɓe jofto ɗum ko caggal fiyande nde Israila waɗi e leydi maɓɓe o fodi maɓe jofto ndeɗon fiyande jahaten koye joolam jabeeri jillu hoorejo leydi France Emmanuel Macron toon to leydi Maroc jaɓɓama jaɓugal paydingal cavalier ji woni pucci dimaɗi baraɗi ɗi cawdi oto makko kanko e joom suudu makko ene wonde roi Mohammed VI e ɓiyum dono kame joom suudu mum ararayuji ɗi kala noga sifande woni ko siifa hakkude leyɗele ɗiɗɗe jilluguma duumo ha ñalawma janggo may jaɓɓo hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV kabaruji men e joolam jaɓeri e ñalawma hande o
putoɗon ko leydi France toon dey gardiɗo leydi ndi Emmanuel Macron ko jaaɗo jillu toon to leydi hono Maroc fodde kay balɗe tati ma won toon o yaadi noon e sete timmude no fewi ma won jagorɗe jeenayyi wonduɓe en joguiɓe ngaalu ko teddoyi ɓe jeehi toon to leydi hono Maroc ma waw noon jokkodirde e kananke o taw kadi ɓe mbawa yewtude toon ko fadde noon e faggudu fodde kay duuɓi capanɗe tati taw kadi ko kananke o ɓe mbawa kadi yewtude toon ko joktodiral moƴƴal jokkugol ngal hakkude leydi hono Maroc e leydi hono France to leydi hono Espagne ene wadde ngol ɗo woni lawol hono gadunol caggal taƴi mabɓe ma won duuɓi nogas gouvernement mo leydi Espagne ene wayri leydi inde no feewi e oɗo saaha noon ene wayno gaddude hono jagorɗe mabɓe ɗon no biyomno Petro 116 ko jaaɗo toon jillu ngam kay wawde kay ƴewde ko fate kono faggudu mabɓe e ɗe leyɗele ɗine ɗe tawno wonde kay kiraɗe mayɗe ɗe ene wayno kamɓe ɗe leyɗele ɗiɗe ene gostodirto ko fati e marchandise aji toon fodde kay milliard uji jeenayyi piccal jeenayyi eko jencudi koɓe dañi hen ɗiɗe leyɗele ɗiɗe ko foof ɗum ɗo waɗi hono gartam tigui ɗum waɗi noon wawde ɗum yaade toon ha wawa kadi jokkodirde e leydi hono inde ɓe mbawa kadi kutodirde ko ɓuuri koɓe kutodirtano ko États-Unis d'Amérique toon dey ene wayno ko goƴƴaji goni toon ko fati sumgoji goni toon ɗi waɗata ko ñande 5 lewru novembre ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi hakkude républicaine e démocrate en woni Donald Trump kañum e Kamala Harris ene wayno dey goto mo foof yiiɗi ko lomtade John Biden e jappere nde ɗum waɗi noon hayso tawi guerre goɗɗo toon to Proche Orient ene woƴi yimɓe no fewi kono noon sumgoji ɗi kadi enen goƴi yimɓe no fewi ɗum noon wonata ko 5 lewru novembre ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi Iran toon ene wayno dey leydi ndi ene wayno gouvernement o dey haɓɓiti dande oɗon lunde yanke biyeteɗo taw kadi taw ko Jamsid Sharma kanko ne jogui koyngal taw ko Iran banggue koyngal almaji koy ɗum noon leggal dande makko haɓɓita ko nan jogata jeetati lewru yarkomaa ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon wawi hono bayinde ɗum dey ko goto e jayɗe ɓalliɗe laamu ngu wawi hono bayinde oɗo kabaru Saar Abdullaar Saar ko ɗum de wonno ko lawnoɗen e wowru en juppi ɗum noon wonno koye daɗe musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji woni ko masande ko ngam weltare Ayawo TV koye yimre walli fande taw kadi walli finde ɗo hen yimre ko Liman Dia toon to lobbudu yurmede duɗal pulaar taw ko fedde ɓamtare pulaar toon to Nouadhibou Alhassane Oumar Mbodja ɗum ɗo hen uddi Kumpital ne ɗemngal pulaar ha laaɓi ha wi ceerno mbiɗa ni ko ɗum waɗano e wowru una ligga waɗa lacciri yimɓeɓe kirtiyadeɗi keewi joolam jaɓeri ko musidɗo men Alhassane Oumar Mbodja ko noonne kadi toon to ɓuuron kaaƴe ko musidɗo men Saydou Diallo ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaar Saar to karallagal ko musidɗo moon Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena